علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: باب في حد الزنا. Dambugal yewtayngal fii hidde jeenugol. En janngino ko woni hadd. Ko woni haddu ko ko happaa, eɓɓanaa fuɗɗoode mum e lannoode mum, innaa ko beru ɗo'o. Ɗum no waawi hara ko e nokkuure, inne ɓorde ɗo heɓi ɗa. No waawi wonde hara ko zaman, inne ɓorde o saa'i ɗo haa e o saa'i ɗo, maa nde ñalaande ɗo haa nde ñalaande ɗa, maa ndu lewru ɗo haa ndu lewru ɗa. No waawi wonde hara ko limoore, inne 1 haa 10, hakkunde no woni hadd. Maa 1 haa 100, ɗon woni hadd. Haddu zina. Wa qala al fuqaha'u rahimahumullah, karamokooɓe fiqhu ɓen ɓe maaki, yo Allah yurmin ɓe, yurmina en enen kadi. Wa yajibu fi iqamati haddi zina huduru imamin aw naibihi. En jantinoke ka fuɗɗoode to, ka mashru'iyatil qisasi wal hududi, haray no waɗɗi yo lanɗo teri teri on ar tawe. Maa ɗum o immina goɗɗo ko lontoo mo. Fii wota pagaayi waɗu e muɗum, fii wota tooñe waɗu, ta yottondiro waɗu. Neɗɗo no heewi ka wi'i menen on, menen on. O ko siɗɗo amen ni. Ndaari no o gerdi, ndaari ko o waɗi, ɓen accantaa mo ɗum ɗo. Wona piiro, wona gere. Ko dandata bone o zina. Ko dandata bone o zina saakitagol woo, ko si Lislaamu gollitiraama. Nde wonno zina ko huunde, ko wonkii no pooɗanoo ɗum haa feƴƴiti. No jeyaa e bakkatuuji welayɗi wonkii ɗin, waɗugol zina. Ko ɗum Allah subhanahu wa taala ka haɗugol fii zina, o wi'aali ta on waɗu zina on. Ko wi'i ta on ɓatto, wala taqrabu zina. Ta on ɓatto zina on. Ta on ɓatto. Ko waɗi si on tigi ɓattike, karhan ronkata pooɗirde mo. No jogii jazibiya, jogii aimant. Pooɗa e on tigi. Muqaddimaatu on si ari, la yatamalak nafsahu. O wawtata hoore makko si ari e nokku, si hewto e nokku, iza taqati nafsu. Iza taqati nafsu wa jamahat infalatat. Si wonkii ki tuuyaama haa, ki faalaama haa, ki ɓorti, jamahat, ki ɓortay, ki bambitay few, jumu bambutugol. Si nagge bambititay jooni hannde kadi ko kange anndi, kange woni naɓude joom magge, na joom magge woni nge ɗowde hannde kadi. Haray, halas, infalatatil umuru. Haray lanni laawaade. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallama e maakuuji makko ɗi mo sakkidi ɗum howi. O haɗi sonnaajo on paragol ɓorno yalta, ma urno yalta. Ko waɗi ko heewi kon kala ka gorko so'i wonde o sonnaajo ɗo no faalaa mo, ɓernde on tigi ne yahay e sonnaajo on. No jeyaa e ko sonnaajo hollirta no faalaa worɓe ma no faalaa o gorko ɗo, urnagol rewata ko makko, o uura. Ihe, ndaara le o no urni, ndaara ko min o urnani goy. Ma ɓornagol conci labaaɗi yalta. Laaɗo maaki, "Al mar'atu awra. Iza tazayyanat wa kharajat, istashrafa shaytan." Sonnaajo ko awra. Si o parike, o ɓornike, o yalti, seytaane cooba mo, pompa mo, holla mo wonde awa fuu no faalaa mo hannde. Ndaari ɓe no ndaare, anndi ɓe no yiɗu ma. Anndi ɓe no faalama. Ko fuɗɗorta kon, ɓe inni sihamu Iblis hiya nadra. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa ta'ala o yamiri julɓe worɓe e julɓe rewɓe yo ɓe munnu. "Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna." So on tigi ndaari tun, ko o ndaaritanmi ko, ko giggol. Fabtisama tun, tun on tigi moosa. O mi moosan mo, mo yiɗi ma moosanay mo. Oya moosa, oya moosa. Fa salamun tun ɓe hiwrondira. Tana alaa to ŋii, e ko honto jeya ɗon? Fa kalamu, haala kam pooɗo. Honto janngata? Ko lycée nokku kaari, ma ko université nokku kaari, ma ko honto hoɗuɗaa? Ko nokku kaari. E, na jomba, o wayi mi jombaaka, taw. An non, min mi jombaali. No feewndo taw, na ɗum aden hilni. Ko fii on taw, minen préparade. Ah, bon. Ɗa anndi kaari? Ii, miɗa anndi mo, no, ko minen waddi nokku kaari, ko minen yaadnoɗaa, ko minen arnoɗaa. Fa salamu, fa kalamu. Si ɗon ari, fa maw'idun. Jooni ko honto, honno yiidirten? Ƴettuɗon numéro an on. 628, 621, ken, ken, ken. Ah, min kadi, ah, bon, a bugo ɗon. Donc, a wara en ka téléphone. Awa, ko haa ɗon goɗɗo ɗowtata goɗɗo. Hara e lanni. Yeeso ton, seytaane noon fof yilte. Ɗo ko ɗaɓɓetenoo ko heɓike. Ɗum ɗo ko fewndo wonno lawnu. Tawi e ɗi réseaux sociaux ji alaa. Hannde ko woni mode on ka lande. Ka réseaux sociaux ji haray ɓe waawi jombindirde, kono ɓe alaa ɗon ɓe yi'indiri, kono mo ɓe ɓortanike oya. Ka takko futuro ɗo hari yonaali lutta hay miniti 20, ɗo mi iwto goɗɗo landi mi ngal landa. Hein? Ay, so on tigi o ɗumat jooni, suka wi no faalami, kono noon hari, kono noon hari. Vidéo ji ɗin, photo ji ɗin, ɓay jooni na nelgol goɗɗo. Ko a ɗuman ɗo to wiya tik. A noon mi hendike. A ko woni ciifoyɗo, andu arde tun har no yaltiti. Sawdi karama ko ɓen ɓe wanno mo gaawa moƴƴi, ɓe gertino fiita ɗum naatu. Ɓe gerti taw fii ɗi antenne ji, antenne parabolique ɗi ɓe yangi e ɗin ɓe gerdi e muɗum fii wota ɗum naatu. Karama ko ɓen ɓe yi'a, fitinaaji ɗin haray ɗi muuti uuray ɓe, no woɗɗi. Yimɓe no terte ɗum. Gerda ɓe inni ko goonga en mara feere. Kono hollen wonde wela en. Etoɗen ber ko marɗen feere kon. Ɓe eti, ɓe yangi gerda haa sabu no jeya e leyɗe Arabu ɗen ka sakkiti naatude téléphone o liiba portable Saudi. Gerda no haa ko ɗum waɗi yahuno saa'i goo Kowetenjo o gañi e musabaga, BBC waɗa e musabaga, o hendi la MBC, afwan, na BBC, MBC. Ɓe landi mon, ɓe inni ene fewndo ɗum weltaare ma nde honto hatti? O wi miɗo weltori fewndo wasi Saudi en jo heɓi portable. E tawi yani ɗum ɗon hari si wona garankel ken ɓe molana ɓen. Yani no wawno wa enen kadi saa'i ɗo fewndo ko sotel gi jogi en ɗo. Minen ko mi arɗo 2004, hari a ittay 1 million e goɗɗum hara heɓaali numéro. Yani sa heɓi numéro, hara yimɓe fof noddete, yimɓe fof hara hiwro ma, wasa ano mama ministre. O 50, ɗi numéro ji 59, ko fewno ɗi min mi hewti. Allah waɗi mi hewti, hiɗi yaltude. Min ko 500 000 mi heɓirno numéro on, ko 1 million sooduɗo on soodi mo, o addi o okki mi feccere, mi yoɓi feccere. Tawi on tumati Saudi hari wela heɓude. Jon noon, kala hunde arnde heyre, Hara yimɓe no faala, no ɗumani haa feƴƴiti. Ɓaawo wowli ɗum, ɓe jaɓaano mo jonnude e gado on. Ɓe mettini, moƴƴi noon, ɓe ni, "A, a feƴƴintin ni, naa noon wowlaynoɗaa. Saudi ko leydi mooɗon, ko leydi ndi kafuɗaa. Anndi ko Saddam buttini on, ko toon dogon ɗon fatti ɗon." Shaahidu on, ɓe gertino haa fi'uta ɗum ara. Ɓadi no jogii nafa, kono tana mum on no ɓuri nafa kam. Wallahi, ɗii telefonji, tana majji on, lorra majji on, albala o majji on, no ɓuri nafoore ko woni e majji kon. No wuura no ado ɗi heɓaade. Tawi haajuuji kadi no feewude. Tawi boneeji ɗin no ɗuyti. Kono hannde, taban no woodi e nokkeeli goo woɓɓe ko nafoore majji on tun fayda woni e ƴettude. Kono si ndaaraama e nder tentini enen ɓale. 80%, ko fanɗi o, 80% e meɗen jogiiɓe telefonji ɗin, ko tana tun ɗi woni addande ɓe. Paykoy, jiwoy, sukahoy, haaju mum, hay noddata ben mum, noddata yumma mum, noddata koto mum, noddata jaaja mum, noddata yaaya mum, noddata kaaw mum e bappa mum, fus. Kono cokkude ko imma ko filmuji porno, ma ko ndaarugo ka réseaux sociaux ji, ma ko heɗagol musique, ma ko noddidirgol hakkunde worɓe e rewɓe, ko ɗum tun. Wallahul mustaan. E hoore nafooreeji no nder ton, kono ɗin nafooreeji no fanɗi. Connectotooɗo tawa ko yo ndaaru ka waajuuji woni e waajeede, ma ndaara defte, ma ndaara affaire science. Ɓay ɗin piiji fof no nder ton hannde. Kala ko nanɗaa, si a ɗaɓɓitii ɗum noon ka Google, hollete awa ɗum ɗo ko ni e ni e ni woni. Kono na ɗum woni haaju ɓurɓe ɗuuɗude ɓen. Ɗiɗo addi tana oo ɗo ko wiyetee zina. Laaɗo maaki no o maaki, tere banu Aadama ɗen fay, fof fayde no winndana zina. Gite ɗen jeenugol ngol ko ndaarugol ngol, noppi ɗin ko heɗagol ngol, hunduko kon ko wowlugol ngol, juuɗe ɗen ko memugol ngol, koyɗe ɗen ko yahugol ngol. Kono ko watta signature on, goongina ɗum ɗon fof inna way, ɗo woni ok, ko farji on. Tana molanaaɗo, ɓe addi fii ta debbo heɓu reedu, ɓe addi comprimé, ɓe addi pikirji, ɓe addi appareil ji, ɓe addi, ɓe addi, ɓe addi, kono ɓayno no waywa kono e saaƴude, goɗɗum yulay, si buy fokkiti, goɗɗi goo yanay, kono goɗɗi goo yulay. Haɗa ɓiɓɓe no hoccireede ni ka poubelle ji, ma adde walline ka dambuɗe, ma naɓe ka takko laptaneeji, ma naɓe walline ka juulirɗe. Miɗo yiya ɗo e leydi Arab nokku goo, e ɗe balɗe ɗo, goɗɗo addanimmi risala, yo mi ndaari. E leydi Arab, juulirde no ɗon, ɓe inni ɓe ar, wani ko yontata yontere, fayda balɗe ɗiɗi kala ɓe tawa e boobo no wallina ka dambugal juulirde. No annda ɓen ɓiɓɓe noon, wonaa nde ko ɓiɓɓe heɓi ɓe dewgal, koko heɓori ni ka taro. On tigi hersa aanida e muɗum, tawa suusta naɓude ɗum ka ɓeynguure. Ay nokkeeli goo toon haray ɗum haa jooni no hersini. Nokkeeli goo toon haa jooni no hersini. Kono enen ɗum hersinaaki jooni. Jooni woni no mode. Hari si tawi jiwo ƴetti reedu, fayda ngon hoɗo ɗon fof ko wiyetee ko hoɗo ka jiwo on ƴetti reedu ɗum ɗon. Ka jiwo on heɓirɗo ni on, haɗa ɗum woni alam, woni maande. Kono hannde sa wi ɗum, ɓen, ɗum hannde noon partout. Wallahul mustaan. Jillondirgol ngol ikhtilaat. Worɓe e rewɓe fof yo giirudu, sagataaɓe e jiwɓe. Na yahe, min sonfoniya ɗo, ɓay miɗo yaha ɗo, ko ɗo mi jannginta. Hannde ko toon mi wonno. Mo yii ko won ɗon kon, a faaltaaki jiwo kala jannguɗo. Kala jiwo jannguɗo, min mi faalaaka hannde kadi. Ko mi yii ɗon kon ngol, yani ngol giirudugol ɗon, ɗum ɗon maa fii faayida. Allah dani ɗum hibbugol o si ko haɓɓi. Ka lekkolji, ka marchéji, ka labtaneji, ka usineji, ka fow woni fow ko yo be'i ɗin e bonoji ɗin ko yo orudu, yo jaaƴudu. Inne wona yo ƴiiƴan hibbu. Ko ka hunduko ɗum wonata. O at-ta'arri, at-ta'arri, ngol wirtagol ɗo, jiwɓe ndaara kala ka tawata ko ɗum ɗo gorko ɓuri faaleede, yaltintinna ɗum ɗon. Yaltinna gokkun ko neɗɗo yi kon haray ko woni yeeso ton kon o ɓuri humpeede. Fii yo humpe kadi ko woni ɗa kon o ɓanna gokko tun hiɗa waɗe buddoy uddite, waɗe fante uddite ɗa, waɗe ɗuma ɗa. Yani si tawi on tigi ine he, awa noon ko woni yeeso ɗon kon, mo yi ɗon haray haaju lanni. Ɗum ɗo o albala'u ɗo. Musiba. Mo ɗum ɗo waɗa, wi'e zina watta, ko sama kala. Wano Saudi yo Allah reenu e laamu maɓɓe ngun e jama on, reena diina kan e finde nden e jikkuji moƴƴi ɗin e hersa kan. Hiɓe cukkano. Kono, menen fewnu ko min janngar ton. Haa ɗuytike seeɗa, kono haa jooni ɗum mannaaki. Hay si on tigi no faala bonugol, o yango taw ronka. Kara han, kara han, ko waɗi? No hiwa, no mara. Ayata weeɓitiiɗo ni tun, no weeɓiti o, jiwo no weeɓiti ni, no holla hoore muɗum worɓe. Ayata. Te kadi no ayna, Hay'atul Amri bil Ma'ruf wa Nahyi anil Munkari no jindude, ɓe ndaara, ɓe jogi otoje maɓɓe, ɓe jogi appareil ji maɓɓe, ɓe ndaarude. Ka ɓe yi nandi o, ɓe wiya, "He, ari ga taw, ko non ɗa e ɗaɓɓude ɗo." Si ka marché ji ka ɗum, a fii kala jooni fuɗɗike fooɗaade seeɗa, fuɗɗike laasude. Almuhim, on tumaati. Hari piiji ɗin no hiwi moƴƴi. Ngol ɓooragol. Ɗo ɓe waawi en few. Ayɓe l'islam ɓen ɓe waawi en ɗo moƴƴi non. Jillondirgol ngol, addugol lekki ta jiwo on ƴettu reedu. Awa ko hulnoɗaa ko menen men wallima jooni, ta problème alaa, ƴettu ɗum ɗo tun hannde kala jokkay ɗon, wirtere alaa. Gooto anndataa ko jokkuɗaa. Tawti noon o wasaa'ilul ittisal ɗi ko Allah addi kon fewndo ɗo e téléphone ji ɗo, jarrabuya. Kala ka zina saakiti e jama, ko laaɗo maaki kon Allah adday ñabbeeli saakita e maɓɓe, ñabbeeli ɗi anndanoo ka lawnu, ɗi alaano. Allah saaka baasal e maɓɓe, nawnaare e baasal e du'a mo jaabataako. Ɗon ɗon ka zina saakiti ɗuuɗi wo, haray ko ɗum ɗon woni nder ton. Ko albala'u molanaaɗo. O wii ɗo arden ka deftere meɗen, o wii no waɗɗi yo lanɗo teri teri on tawe waɗugol hidde ɗen, hidde zina. Ma o immina goɗɗo. Wa huduru ta'ifatin minal mu'minin, e tawegol jama e nder, e julɓe ɓen, be kadi jama tawe. Sellata tun ka on tigi pooɗe o naɓe sengo ɗa, kanko tun e focce on, ɓe focca mo ɗon, ɓe nawa gasi. Wal yashhad adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Ko be woɓɓe tawe. Tan ɗum ɗon holli ɓay wi'ama be lanɗo teri teri on tawe ma o immina, association tun moɓondirtaɗo ɓe waɗa hidde. Ma almamijo waɗa hidde, ko be laamu ngun tawe, ɓe newna. Li qawli ta'ala, sabu konngol to ɗum ka wi, "Wal yashhad adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin." Wa zina, o wi zina, min a'zamil jara'imi, no jeya e ko ɓuri mawnude e boneji, bonkiji ɓurɗi mawnde ɗin. Wa huwa yatafawatu fi shana'ati. O wi o zina kadi no ɓurondira ka kaanugol shana'a, koko boni, ka bonugol ñidda kaana, wal ismi e ka bakkatu, wal qubhi e bonugol fof, shana'a e qubhu ko gootum. No ɓuri, yani, Ko fof ko bare, kono yiɗi ɓurdi kadi kaanude. O wi, "Fa zina bi dhati zawjin," jeenudugol e debbo marɗo moodi, no ɓuri kaanude kadi, no ɓuri ñiddude. Ko waɗi ko bonnugol asko tuunina ndaɗɗudi oya. "Wa zina bi dhati l mahrami," e jeenudugol e juumu haram muɗum, ko boniri si tawi ko hiwayɗo on woni e bonnude, an ndi daɗata. "Wa zina bi halilatil jaari," e jeenudugol ɓe e ɓeyngu kawtal muɗum. On kadi no kaani ko waɗi kawtal on tigi no anndi fewnde o yaltata, no anndi nde o yahi Fuuta, no anndi nde o yahi Dubai, no anndi, no anndi. Si oɗo, so o faalama janfaade kawtal makko ka ɓeynguure, o janfoto. Ma nodde mo eɗon hotto, e meɗen Madina, meɗen naati embouteillage ga. Ɗum ɗo, o wi, "Min a'zami anwa'ihi," no jeyaa ko ɓuri mawnude e nooneeji zina ka bonugol. "Walamma kana zina min a'zami al-jara'imi wa kibari al-ma'asi," nde wonno zina, nde laatino zina on no jeyaa e ko ɓuri mawnude e boneeji, kirimji, e ko ɓuri mawnude e geddi, "lima fihi," sabu ko woni e ɗum, e nder zina on, "min ikhtilati al-ansabi," jillondirgol askooji, "alladhi," ɗum ko tawata, "yubtilu bi sababihi," boniray sabu ɗum ɗon, "at-ta'arufu," anndondirgol, annde ko oɗo woni ben oɗo, ko oɗo woni bappa oɗo, ko o woni gorol oɗo, "wat-tanasuru," e wallondirgol, "al-haqqi," hoore goonga. Inne, "A, mi wallay oɗo puisque ko min baaba gooto. Mi wallay o puisque ko ɓiɗɗo e ben am mawɗo." "Wa fihi," no e muɗum kadi, "halakul harthi wan nasli," halkagol remuru, halko geyngol. Geyli ɗin bona fes, asko bona jiiɓondira few, teddirgol gorol muɗum, teddirgol asko muɗum, ɗum ɗon bona few. "Lamma kana yashtamilu ala hadhihi al-athari al-qabiha," saanga nde wonno zina on no mooɓi, no mooɓi no e nder muɗum ɗiɗo batteeji kaanuɗi, "rattaba Allahu alayhi," Allah rewini e hoore o zina ɗo, "al-hadda," hidde, "as-sarima," taƴoore fes, yani rigueur, sarim, taƴi. "Wa huwa," ɗum, "rajmu zani," ko bugagol jeenoowo on, "bil hijarati," kaaƴe, "hatta yamuta," haa o maaya. "Aw jalduhu," ma piigol mo, "wa taghribuhu," e raɗagol mo yaltina ɗon, o wona tuŋarankojo, o wonoya e leydi goo, "an baladihi," e leydi makko ndin, o yaha e leydi goo, wona hitaande hara o tippitaali ɗon. Honto kaari woni? O wanno zina, o raɗanooma ɗo. "Li yahsula bi dhalika ar-rad'u," fii yo heɓor sabu ɗum ɗo, e rad'u ko yaggingol, accugol, "an irtikabihi," gaay, e faggitagol o zina ɗo. "Idafatan ila ma yansha'u anhu min al-amradi," e watti ɗon kadi ko fuɗɗoto, ko yaltata kon e o zina, immorde e ñabbeeli, "allati," ɗin, "taftiku, aw taftuku bil mujtama'ati," taftiku, ɗum selli, "taftiku bil mujtama'ati," ɗino halka, fataka, ko wargol, halkugol, ɗino wara e jamaaji dente dente. Ɗum kadi watti e hoore ɗi boneeji ɗi lintiɗen ɗa. "Walidhalika," ko sabu ɗum ɗo fof, "naha anhu shari'u," waɗowo sharia on haɗi ɗum ɗo, "ashadda nahyi," ko ɓuri sattude e haɗugol. "Fa qala ta'ala," Allah to wi, "Innahu," no zina, "kana," woni, "fahishatan," ko bonki, "wa sa'a," boni, "sabilan," ngol laawol ɗon. "Wa rattaba ala irtikabihi tilka al uqubata," Allah rewindiri, ma waɗɗo sharia on rewindiri e faggitagol o zina ɗo, ɗen lette ɗon, "al mu'limata," muusuɗe. Fii yo yagge. Ko Allah waawi yagginde. Kaso, sokkugol goɗɗo kaso, ma ittingol mo jawdi. Ɗum ɗon yagginta wa si tawi ko ka ɓanndu netti rewa, ma ka wonki. "Wa qad arrafa al fuqaha'u rahimahumullahu zina." Gonɗiɓe karamokooɓe fiqhu ɓen, yo Allah yurmin ɓe, ɓe anndini ko wiyetee zina kon, wonde "bi annahu," no ɗum, "fi'lul fahishati fi qubulin aw duburin," ko waɗugol bonki, fahisha, zina, waɗugol ɗum ka qubuli, ka farji, ma hay ka duburi. Ɗon hay si tawi ko gorko arani gorko, ma gorko arani debbo on ka duburi muɗum, fof ko konti zina. Ka qubuli o yaari, ka duburi o yaari, fof ko konti zina. Wa qala Ibn Rushdin, Ibn Rushd o maaki, ka Bidayatu Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, o maaki, "Huwa kullu wat'in waqa'a ala ghayri nikahin sahihin wala shubhati nikahin wala milki yamini." Ko wiyete zina, o wi ko kala yottiigu, kullu wat'in, kala yottiigu yanungu harana e dewgal sellungal, wona ko nanditata e dewgal. Shubhatu nikahin, ko nandi e dewgal, ko dewgal waɗangal kono tawa shartiji maggal on timmaali. Tawa ngal ñinnataake, be ngal firte. Wa si tawi jooni woɓɓe jombindiri haa ɓe gayni, ɓe wonda tun, feeñoya noon jaka ɓe muyni ɗino debbo gooto. Shubhatu nikah. Ma feeñoya wonde enɗan no hakkunde maɓɓe ɗan newnata yo ɓe jombindira. Ma, jooni ko debbo on tun yahi ɗaɓɓoyi toon woɓɓe, inna awa ɓeeɗo ko ɓe woni gorol angol, ko, ma ustaz kaari, ceerno kaari, okkelan o suka ɗo, mawɓe amen alaa ɗo. Tawa mawɓe no ɗon. Okke. Oya, dewgal ngal hume e hoore ɗum. Ɓe annda, ɓe naha, ɓe nani goɗɗo ƴetti jooma on. Honɗum? Ɓe ayi ɗo juulde nokku kaari, ɓe humi toon dewgal ngal. Ɗum wiyete shubhatu nikah. Ɗum ɗo, ɗum wiyataake si ɓe yiidi, wiyataake ko zina. Kono ɓe tabintintaake dewgal ngal, ko ngal firte. O wi kala noon yiidugol, yottiigu wongu hakkunde gorko e debbo, tawa wonaa dewgal sellungal, wonaa ngal dewgal ɗo ngal wiiɗen ɗo. Wala milku yamin, wonaa ko on tigi jeyri ka junngo mum ñaamo. Ɓe anndi ko jeyra ka junngo mum ñaamo, ɓe men jeyri ka junngo amen ñaamo, ɓen ka. Eyo. O wi haray ko ɗum ɗo wiyetee zina. O wi, "Wa hadha muttafaqun alayhi fil jumlati min ulama'i l-islam." Ibn Rushd o wi ɗum ɗo no fotta wonde no harmi ka taho, ka jumla, hakkunde karamakoɓe l'islam ɓen. "Wa in kanu ikhtalafu fi ma huwa shubhatun yudra'u al-haddu aw yadra'u al-hadda aw la." Fii kala hiɓe yeddondiri ko honɗum woni o shubha, shubhatu nikah, on shubha mo tawata hidde no pottinire sabu on non shubha. Inne o, ɓay ɗum ɗo ko ni waɗi haray o piyataake. Ɓe yeddondiri. Aray e mbaadiiji goo, ɓeyda ina ɗum ɗo ko shubha. Wono Abu Hanifa, mo ɗuuɗi waggol shubha, shubha. Kanko tigi on mo fattano moƴƴi. Luttuɓen, ɓeyna no, ɗum ɗo na shubha, ɗum ɗo ko tembete. Focce. Kono min hayso jumla, ɓeyni ko shubha, shubha tiiɗuɗo, no shubhaaji waɗi fottani. Ɗum ɗon haray, yani, si tawi on tigi jogii nganto e muɗum, o foccataake. Intaha ko ɗo haala makko kanko hatti Ibn Rushd. Fa idha kana zani muhsanan mukallafan, si tawi waɗɗo zina on, ko o saŋiiɗo, muhsan, saŋiiɗo, toon tukulorɓe wirata, woni meeɗuɗo ƴettude. O ƴettiino, hay so fenno o wonda e ɓeyngu makko, kono o ƴetti, o yiidi e sonnaajo on e ndaɗɗudi. Tawa mukallaf ko hellifaaɗo kadi, maana ko baligha aqil, ko hellifaaɗo, ko jon haqqille. Si o ɗo waɗi zina on, zina on tabiti, haray hidde nden ko honɗum? Rujima bil hijarati, o rajimirte kaaƴe, hatta yamuta, haa o maaya. O bugge kaaƴe haa o maaya. Mokko. Rajulan kana aw imra'atan. Woni noon ko gorko, woni ko debbo. Fi qawli ahlil ilmi, e konngol joomiraaɓe ganndal ɓen ka l'islam. Mina sahaba, tugge sahaba ɓen. Wa tabi'ina, e ɓen heeduɓe ɗon. Wa man ba'dahum, e hettuɓe ɗon ɓe, min ulama'il amsari, e modde karamakooɓe misiddaaji ɗin, karamakooɓe ca'e ɗen. Fi jami'il a'sari, ɗum kadi e zamanuuji ɗin ɗi fof majji. Walam yukhalif fi dhalika illa al khawariju. Lundaaki ɗum noon, so wonaa ɓe khawarijiyankooɓe. Ɓe inni ɗum kamɓe, ɗum montanooma. Amsar, ɓen amsarul islami, ca'e l'islam ɗen, capitale l'islam ɗen, Madina, Makka, Dimashq, Iraq, no wonno Kufa e, yani, Iraq on, Kufa, Basra, Baghdad, e Sana'a, ɗum ko Yaman, e Misra, e wano honno wiyete Qayrawan, wano Andalus, ɗi wiyete amsarul Islam, al amsar, ca'e njane ɗen. Ko toon karamokooɓe ɓen wonno. Karamokooɓe hewano wongol goy ka fula sooji ka buruure. Karamokooɓe ɓen ko ka jama on woni toon, ko toon ɓe wonno, ko toon ɓe nafata. Ko ɗum innta ulamaul amsar. Ɗo ɓe yeddondiraali, sina ɓeeɗo konngol muɗum, mais ndaarataake few, ɓay ɓe yeddi Alqur'aana e Sunna. Wa rajmu, ko wiyetee rajmu kon, wa rajmu ma'a dhalika thabitun bi sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-qawliyati wal fi'liyati. Wonde le o rajmu ɗo mo ɓe khawariji ɓe yeddi ɗo, ɓe sali. O tabitiri sunna Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, konngol yankoojo on e kuuɗe yankoojo on, tabutugol wasala ila haddi tawaturi. Woni jokkondirgo, en wino, en wonno ko fi wiyetee almutawatir ka. الخبر المتواتر هو الخبر الذي رواه جماعة يستحيل عقلا تواطؤهم على الكذب عن مثلهم إلى منتهى السند. Ko khabar mo tawata e kala filliiɓe ɓen, ko jama mo tawata haqqil jaɓata abadan wonde ɓe no waawi haaldude fotta ɓe fena. Taw ɓen no kadi ɓe ƴetti ɓen ko sifa maɓɓe. Limaaka wi'a ko 10, maa ko 15, ɓe wi ko jeenayo, ɓe wi ko 10, ɓe wi ko 15, ɓe wi ko 30. Na, ɗum fof alaa, o ɓi ko 50. Yo taw tun ɓee ɗo innete, "He, wano ɓee ɗo fof?" O, min ko haa ɗo ɗum. Na ɓee ɗo fof ɓe wi ko kamɓe ɓe nani. Mi tefa hannde kadi goɗɗum ngo yeeso. Miɗo anndi ɓee ɗo, 10 fenata ɓe haalda. Tawa ɓe ƴetti ɓen kadi e muɗum ko noon ɓen non kadi wayi. Ɓen non kadi ɓe ƴetti e mum ko noon wayi, haa hewta Nelaaɗo. Idan ɗum ɗo ɗi khabaruuji ɗo fii waggol rajmu zani ko pellet ko noon wayi. وكان الرجم مذكورا في القرآن الكريم ثم نسخ لفظه وبقي حكمه. Hari o rajmu ɗo fiɗegol kaaƴe haa maaya no jantaaka Alqur'aana, kono konngol ngol monta ñaawore nden heddi. وذلك في قوله تعالى, ɗum le ko konngol Allah toowɗo on, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والشيخ والشيخة إذا زنيا فارجموهما البتة نكالا من الله والله عزيز حكيم. Aya ni, nu. Jooni, tilawatu lafzihi nusikha. Ka sharia meɗen no sella ni Allah no monta piiji goo, o adda lonto muɗum, ma o monta hara o adda lonto mum. Ɗum ɗo konngol ngol montaama, kono ñaawore nden no heddi. O wi, "Ash-shaykhu wash-shaykhatu." Maana saŋiiɗo gorko e saŋiiɗo debbo. Sheykhu ɗon na nayeejo faanda. Ko faana ko meeɗɗo jombude, gorko meeɗɗo jombude e debbo meeɗaaɗo jombeede. "Idha zanaya", si ɓeeɗo waɗi zina, "farjumuhuma albatta", bugee ɓe kaaƴe fes haa ɓe maaya. "Nakala min Allahi", ko yagginirɗum immorde ka Allah. "Wallahu azizun hakim", Allah ko jon doole, ko ñeeñuɗo. "Wa ma'a thubuti rajm bil Qur'ani mansukhi lafzuhu duna hukmihi", wondude e tabutugol ngol bugagol ɗo kaaƴe, o ɗo jeenuɗo, tabiti Alqur'aana, mo konngol mum monta ñaawore mum heddi, "wa bi sunnatil mutawatirati", e sunna tabutuɗo o ɗo, jokkondirɗo o, "wal ijma'i", e fottangol ngol, "faqad tajarra'a", gonɗi suusi, "al khawariju", ɓee ɗo nde fedde khaarijiyankooɓe ɗo. "Wa man fi hukmihim", e ɓen wonɓe e ñaawore maɓɓe, hay si tawi ɓe dambitaaki e maɓɓe, kono ɓe ƴetti ideeji maɓɓe ɗin. "Min ba'di al kuttabi al mu'asirin", yoga e winndooɓe wuuruɓe fewndo ɗo. Ɓee ɗo suusi darike ila inkari rajmi, e yeddugol wo rajmu alaa few. "Taba'an li ahwa'in", ka jokkugol faaleeji maɓɓe. "Wa takhattiyan lil adillati ash-shar'iyyati", e ka diwgol yawta, jumpa yawta few daliji shariyankooji ɗin. "Wa ijma'il muslimina", e fottangol julɓe ɓen, yawta ɗon non fof diwa fes, inna min haccitande an alaa e ɗum. O watta ɗon kadi wa irdaan lil kafarati, e ka weltingol ɓe heeferɓe. No woodi e wiyeteɓe ko mufakkirun. En jammitata. Wiyoɓe ko wo ko miijitantoɓe l'islam ɓen. Andi hari law ko wiyete ko mujtahidun, joni noon ɓe wiyata ko mufakkirun. Windoɓe defte, wallifo, winda e journaux ji, hein? E winda wonde, joni ko yimɓe ɓe, yimɓe ɓaawoɓe tun fayda, wattuɓe hoore mum ɓaawo, ko ɓe woni e wiigol, yani rajmu no woodi. Ɗum lannino, ɗum ko ɗum gassa e o zaman men mo fewniɗen ɗo. Civilisation mo neɗɗo fewndi e mum ɗo, e droit de l'homme ko fewndi ɗo, ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɗum hande kadi o rajmu ɗum ala kori he. Ɗum ka l'islam, ɓe, yimɓe dambani tun e l'islam. L'islam ɗum yiwino. Woodi ha joni wiyoɓe ɗum. Ko ɓen ɗon noon portoɓe innata, non, ɓeɗo no famodiro. Ɓeɗo no ɓe jona ɓe taskiya kisan. Ɓeɗo ala problème. Kala mo ɓe heferɓe inni ala problème. Hara ko Allah mo jogi problème. O wi, "Wal muhsan", ko wiyete muhsan, "alladhi yajibu rajmuhu idha zana", muhsan mo tawata no waɗɗi bugagol mo kaaƴe ha o maaya si o waɗi zina, "huwa man wati'a imra'atahu al-muslimata aw adh-dhimmiyata bi nikahin sahih." Ko yottiiɗo sonnaajo muɗum julɗo, maa ɗum sonnaajo muɗum aadodaaɗo dhimmiyankoɓe ɓen, tawa kadi ko e dewgal sellungal, tawa kadi wa huma balighani, kamɓe ɗiɗo non ko ɓe hellifaaɓe, aqilani marɓe haqqille ɗiɗo non, hurrani rimɓe ɗiɗo, shartiji ɗin. Yo taw hara gorko on wo debbo on wo ko ɓe hellifaaɓe. Kamɓe ɗiɗo non ko marɓe haqqille. Kamɓe ɗiɗo non ko ɓe rimɓe. A, si ko yette soɓe kan haray. Nandi ɗum ɗon, ɓeɗo. Andi kamɓe fof, ɓe fowtigoy. Anda se fof yettake so joni. Tawa debbo on, gorko, debbo on wo gorko on wo ko ɓe julɓe, ma hara gorko on ko julɗo, debbo on ko min ahli zimma, min ahli kitab. Tawa ɓe yiidu kadi e ndaɗɗudi. Si ɗiɗo shartiji fof timmi, ko foti e wattugol ɗon mana hara kadi na ɓe doolaaɓe. O wi, "Fa in ikhtalla shartun", si boni sharti gooto, min hadhihi shurut, ɗi shartiji ɗo almazkurati jantaɗi, fi ahadi zawjani, gooto e resondirɓe, hay si na ɓe ɗiɗo non, sharti o ronki timmude, hara ko gooto maɓɓe sharti on timmaali, fala ihsana, hara kontaaki ko saŋiiɗo. Maanaa mo haray, hay so waɗi zina, o hiddataake. Haray ko heddi ko foccugol ngol. Wa shurut tatalakhasu fil ati. Shartiji ɗin no waawi ñoggeede ko arta ɗo ko. Ara nun ɗum, an yahsula minhu al wat'u fil qubuli. Koye taw yiidugol ngol yottii ngun tawa heɓike ka farji tigi. Dhakar fi dakhil farji. Ɗiɗi on, an yakuna al wat'u fi nikahin sahih. Yo taw hara yottii ngun ko e yottagol ngol, yiidugol ɓe ngol, ko e dewgal sellungal. So tawi ko zina, kontataake. O so waɗi zina, kontaake ko o muhsan. Tati on, husulul kamali fi kulli minhuma, ko heɓugol timmal, ɓe timmugol kamɓe ɗiɗo non, hara ɓe fof ɓe timmi. Bi an yakuna balighan hurran aqila. Honno wonta himo timmi, tawa on tigi ko hellifaaɗo, ko dimo, ko jon hakkil. Si tawi joni ko gorko on, ko imo timmi, ko hellifaaɗo, ko dimo, ko jon hakkil, kono o yiidoy e debbo feetuɗo, kontataake. Ma a yiidoy e yette sojo, kontataake. Ma a yiidoy e jiwun kun hellifaaka. Wal aks, si tawi joni debbo on ko hellifaaɗo, jon haqqil, dimo, pay kun yani e makko, ko o kontaaki ko muhsana. Ma feetuɗo yani e makko, kontaaki ko muhsana. Si ko yette sojo no yani e makko, ɗon kadi konte ko muhsan, kanko ɗo ko wi kontaaki ko muhsan. Kono ɗon no foti e dartude. Ɗon jumhur en nano yaari. Wa khussa ath-thayyibu bir-rajmi li kawnihi tazawwaja fa alima ma yaqa'u bihi al-afafu anil furuji al-muharramati. O wi hertinaama non oɗo ceemeeto, ath-thayyib ko ceemeeto, oɗo ceemeeto, maana mum ko mettiiɗo. Woni ko gorko, woni ko debbo, o mettike dewgal. O hertinaama bir-rajmi, e waɗeede, e bugeede kaaƴe haa maaya, li kawni, sabu wonde mo kanko, tazawwaja, o jombi, ma o jombaama. Fa alima, o anndi, ma yaqa'u bihi al-afaf, ko honɗum watta haa neɗɗo on o rento, o wona hiwiiɗo. Afaf, ko nefinagol piiji kaanuɗi ɗin. O anndi ɗum. Anil furuji, ga e farjiji al muharrama. O anndi si tawi ko gorko, o jombi, o anndi ko honno, yani ko honno mettiri goɗɗo yangol e ɓeyngu goɗɗo. Si ko debbo on kadi jombaaɗon, kan kadi o anndi. Maana mum, yani ɓe yiindu e nandu e fuutinu na gootum. Ɓeeɗo ɓe anndi tigi tigi, yani ɓe fuuti. Wona tindi e taali. Ɓe anndi ko honɗum wiyetee dewgal. Ko honno, bi maana, ko honno neɗɗo haani rentorde e farjiji harmuɗi ɗin. Wastaghna anha, mo haani yondinorde ga e ɗi farjiji harmuɗi. Wa ahraza nafsahu ani ta'arrudi li haddi zina. O renta, o ahraza, o reena hoore makko ga e weeɓitanagol fi hidde zina. Jooni mo anndi, jooni o meeɗi yiidude sonnaajo, ma sonnaajo on gorko, moodi makko meeɗi yiidude makko. Mo foti e hiwde hoore makko, ahraza, ko ɗo itta hirz. Tal koy ko fiyeta, ko hirz o ko hijaabu. Mo haani reenugol hoore makko, hara o weeɓitaali hoore makko e waɗegol hidde zina. Fa zala udhruhu, nganto makko ngon iwi, min jami'il wujuhi, geese ɗen fow. Wa kamulat, timmi, fi haqqihi, haqqe makko, an ni'matu, neema on. Wa man kamulat fi haqqihi ni'matu, mo tawata neema timmi e haqqe muɗum. Fa jinayatuhu afhashu, haray bonki makko kin ko ɗum ɓuri kaanude. Haray kirim makko on ɓuri kaanude. Fa huwa ahaqqu bi ziyadatil uqubati, haray himo kanko ɓuri handude e ɓeydanegol lette. Yani kono neema ɗuuɗiri o, ko noon si on tigi yeddi neema on, o salike huutorde neema on, ko noon lette ɗen kadi foti e ɗuuɗirde. Ko ɗum o faala wiide ɗo. Wa idha zana al mukallafu, si tawi hellifaaɗo al hurru dimo, ghayrul muhsani, hara o saŋaaki taw o waɗi zina. Si jeeni hellifaaɗo dimo, mo saŋaaki, maani mo meeɗaani jombude, julida mi'ata jaldatin, o foccete loyru 100. Li qawlihi ta'ala, sabu konngol Allah towɗon ka wi, "Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda." Debbo jeenoowo e gorko jeenoowo focce gooto kala e maɓɓe loyru 100. Wa khuffifa anhu uqubatul muhsani, foygintinnanaama mo lette o saŋiiɗo ɗo. Wa hiya al qatlu, ɗum le ko wareede nden. Wa sara ila al jaldi, o yahi o wonti jooni ka foccegol. Lima hasala lahu min al udhri, sabu ko o mari kon nganto. Kanko o annda hari, o annda fii debbo. Fa yuhqanu damuhu, ƴiƴam makko ɗan hiwe, hara ɗan hibbaaki, hibbaaka. E wi haqnu ko dumbugol, ko ɗo itta hugna, piqûre, ɓay ndiyan ɗan watte nder ton, ɗan dumbe nder ton. Wa yusjaru ani zina, kono noon o gufe, maana o yaggine fi waggol zina ngol, bi ilami jami'i badanihi, e muusingol ɓanndu makko ndun fop. Bi a'la anwa'il jaldi, ko ɓuri towde kon e nooneeji foccegol. Wa huwa ɗum darbul jildi, ko tappugol guriiji. Wa qala ta'ala, Allah towi, Allah towɗo ngo wi, "Wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah." Wota nangu on dey onon ɓe foccooɓe, onon ñaawooɓe, wota nangu on dey fii ɓee ɗoo ɗiɗo, yurmeende ka diina. E, acca ɓe ko siɓɓe men ka diina, ndaarane ko julɓe ni, ndaara menen ko menen juulidayno, ndaara ono hunji Qur'aana, ndaara ɗum ɗo. Ɗum fof alaa toon. Yurmeende alaa fii ñinnugol lette ɗen e hoore maɓɓe. Ay, la tarhamuhuma, wota on yurmin ɓe, bi tarki iqamatil haddi alayhima, sabu yurme ɗon ɓe fi accugol ñinnugol hidde nden e hoore maɓɓe. Yurmineeɓe dey, kono ko yurminɓe foccon ɓe. Wonaa yurminterto ɗon. Allah wi ɗo, "In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir." Si on woni hiɗo gomɗini Allah e ñalorma sakkitiiɗo on. Fa innal imana, tabiti wonde limaanu on, yaqtadi, no ñaawa, no lando, as-salabata fi diini, tiiɗugol ka diina. Sulb, wongol ani hayre ka diina. Tawa na ɗaatugol alaa toon. Si limaanu ari ko ka diina, doole naawigol, "Non, accen ɗon, onon kadi ɗum ɗo e ɗum ɗo, ɗum annaaki." La, limaanu jaɓataa ɗum. Wal ijtihada, e wakkilagol fi iqamati ahkamihi, fi ñinnugol ñaawooje diina kan. Wa thabata ma al jaldi taghribuhu aman bi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Tabiti kadi wondude e foccugol on tigi, raɗagol mo kanko gorko on, itta mo ɗon hitaande. Ɗum tabitiri bi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, sunna Nelaaɗo Allah on. Lima rawa Tirmidhi wa ghayruhu. Sabu ko Imamu Tirmidhi e woɓɓe goo, ko ɓe filli kon, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallama daraba wa gharraba. Wonde Nulaaɗo o piyi, o raɗike, o yaltini kadi. Wa anna Aba Bakrin daraba wa gharraba. Abubakar kadi focci, o raɗike, o yaltini. Wa anna Umara daraba wa gharraba. Wonde Umar kadi o foccuno, o yaltini. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, Laɗo maaki, hadisi goɗɗo goo, "Al bikru bil bikri." Mo njomba e mo njombaaka. "Jaldu mi'atin wa taghribu amin." Ko foccugol 100 e raɗagol hitaande. Ɗum ɗo jumhur en ƴetti ɗum ɗo. Malik, Shafi'i, Ahmad, ahlul hadith, Zahiriya, ɓe fof ɓe ƴetti ɗum ɗo. Haa heddi Abu Hanifa, ahlu Kufa. Ɓe inni kamɓe, ko goonga min jaɓi o hadis no selli. Kono sen gollitiriimo, haray en bugike Alqur'aana on sabu hadis. Alqur'aana ko addi ko jaldu mi'atin, foccugol loyru 100. Alqur'aana wi'aali yo ɓe raɗe, yo gorko on raɗe few. Si en wi'i enen en piyay, en raɗoto, hara en hayki Alqur'aana, hara na Alqur'aana gollitirɗen, ko sunna. Ko ɗo ɓe wi'ata, o masala ɓe enta, "Az-ziyaratu ala nassi naskhun." Ɓeydugol e hoore ƴi'al Alqur'aana ngal, haray ko montugol ƴi'al Alqur'aana ngal. Sabu o qaayida mo ɓe wallini kamɓe Hanafiyankooɓe ɓen, "Az-ziyaratu ala nassi naskhun." Ɗum waɗi ɓe bugi hadisaaji ɓurɗi 200. Artuɓe ina naala. Sen ƴetti ɗum ɗo, hara en hayki nas. Ɗum noon ta en hayku nas o yaɗa, ƴetten ɗum ɗo jooni, accen ɗum ɗo. Jooni, jumhur en wiiɓe, areega. Alqur'an. Ko hombo inni on Alqur'ana ko Alqur'ana ni? Hombo yiruɗon Alqur'an? Ko Nelaaɗo. O sunna kadi, est-ce que hiɗon anndi Alqur'ana ɓuri Nelaaɗo? O way. Nelaaɗo no anndi Alqur'ana on ko wi'i ko jaldu mi'atin, piigol 100. Kono kanko o ɓeydi ɗon kadi taghribu am. On faamay Alqur'ana ɓuri ko Nelaaɗo faami Alqur'ana kon? O way. Idan, ko qaa'ida mo moƴƴa few, ɓe faljini, ɓe moƴƴino. Idan, en ƴettay Alqur'ana addi jaldu mi'atin, foccugol 100. Sunna addi jaldu mi'atin, foccugol 100. Sunna on ɓeydoyi ñaawoore wonde goo, taghribu amin, raɗagol yaltina hitaande. En raɗaay ko Qur'aana wi ko. En waɗi ko Qur'aana wi ko, haa en gayni. En ɓeydoy noon ko Nelaaɗo maaki ko. Honɗum won? Ayna al mushkila? Ko honto problème o woni ɗon? Ayna ta'arud? Ma fi ta'arud. Jooni noon, ɓe wi'uɓe yo raɗe. Jooni tigi yaltine ɗon, hitaande raw tippitaali ɗon. Ko gorko on tun kaa, ko gorko on wo, jiwo on wo. Si ndaari o hadis ɗo, On hadis mo Imam Muslim filli ɗo, "Al bikru bil bikri jaldu mi'atin wa taghribu am." Ko gorko e debbo on fof wi'agoy. Si ko oɗo ƴettuɗen, jiwo on raɗete ɗon yaltine hitaande, gorko on yaltine hitaande. Kono jumhurul fuqaha en ɓe ittintinni, ɓe inni jiwo on tawaaka. Khassasuha bil istihsan. Ɓe wi tun jooni ndaare maslaha on. Si tawi o waɗi zina ka o wondi e mawɓe makko ɓen ɗo, si en ƴetti mo ɗo, en naɓi mo Sénégal, kanko tun jooni woni ton. Haray nge ɓorti. Ɓe inni ɗum non jooni, acce o wona ɗo, kanko o yo hiwe. Kono furundu meeri ndin, ono yo, Yalla, yo memo ɓaawo frontière o. Taban ɗo tagrib ko yo yahu e nokkuure ka tawata ɗo, imo, ɗo o hewta tun, o inna, "Ah, ɗo aɗen anndi iwi ka mum." Na be wona leydi e leydi. Ko yo yaha tun ka tawata ɗo possibilité ji e moyen ji ko heɓayno ka makko kon, ɗum alaa ɗo hannde kadi. O annda o woni tuŋarankoojo. Mafhum? Naam. Woy, "Wa idha kana zani mamlukan." Si tawi no waɗɗo zina on ko jeyaaɗo, wano men jeyiri ɓiɓɓe ya non. O waɗi non, o feggike ɗum. Julida 50 jaldatan. O foccete lewru 50. Anndi kamɓe goy, ɓe yetti Allah moƴƴino. Li qawlihi ta'ala fil ima'i, sabu konngol Allah towɗo on ka o wowli ɗon fii korɗo on. O wi, "Fa idha uhsinna fa in atayna bi fahishatin fa alayhinna nisfu ma ala al muhsanati min al adhab." Fa idha uhsinna, si tawi woni ɓe horɓe, ɓe njombaama, ɓe meeɗaama njombeede. Fa in atayna bi fahishatin, si ɓe ari waggol bonki, fa alayhinna, no fawi ɓe haray, nisfu ma ala al muhsanati min al adhab, feccere ko woni e sonnaaɓe rimɓe saŋiiɓe ɓen immorde e lette. Ɗum ɗo ko mantuq. Korɗo on ko feccere debbo dimo on ko lettete kon, ɓay no fecco, ko ɗum o lettete. Ɓay no mayde kam feccataako, ko ɗum waɗi kanko o warataake. Si tawino kadi mayde no marno feccere, ko yo harayno ko yo ware feccere. Kono ɓay ɗum ɗon feccataako, jooni ittaama ka feccataako ton, addaama ka feccoto ɗon. Lewru 100 nden ɗum no focco, no fecco. Idan yo fecce ɗon, feccere nden o focce feccere. Ɗo noon ko wowla ko fii korɗo on. Aha. Gorko on noon. Jiyaaɗo gorko on. Ɗo ulhiqa biha qiyasan. Kan kadi o wattidaama e sonna debbo on, qiisaama, innaama fof ɓay ko, e ko foygintinnani o debbo ɗo ko lil milki, ko jeyegol. Oɗa kadi, on ella ɗo no tawa ka makko. Lil riqqi wal milk. Idan ko ɗum haysi ko gorko, haysi kanko kadi ko o meeɗɗo jombude, haray ko nde ñaawore ɗa. Ko ka debbo ƴetti ɗon, ko ɗon kan kadi o ƴettata. O wi, "Wala farqa bayna dhakari wal untha." Serta hakkunde gorko e debbo ka ɓe jeyaaɓe. "Wal adhabul madhkuru fil Qur'anil Karim huwa al jaldu." O wi lette jantaɗe ɗen ka Alqur'ana tedduɗo ko piggal ngal. "War rajmu wa in kana qad dhukira fil Qur'ani thumma fa innahu qad nusikha lafdhuhu wa tilawatuhu wa baqiya hukmuhu." Fii kala, riddegol ngol, tukulo ɓe wiyata riddegol, ani bugegol kaaƴe ngol, fii kala jantama ko Alqur'ana, konngol ngol monta e janngugol ngol, ñaawore nden heddi, kono taw ka lasli, ɗum ɗon feccataako. Ɓaawo rajmu on feccataako. Allah ko wi ko feccere lette ɗen, en ko feccataako kon, ɗum en jonnataamo. Wi, "Wala taghriba ala raqiqi." Ko selli kon, la taghriba ala raqiqi. La, wala taghriba ala raqiqi. Raɗegol yaltine fawaaki ɓee ɗo jiyaaɓe. Ko fii on ɗum, si ɓe naɓaama, jeyɗo ɓe on haray duncitortaa ɓe. Li anna fi dhalika idraran bi sayyidi, sabu no e raɗagol ɓe yaltina ɓe ɗon, lorrugol jeyɗo ɓe on. Wa li anna sunnata lam yarid fiha taghribul mamluki idha zana. Sabu sunna Nelaaɗo on araali e makko, yaltingol, waɗa tuŋaranko ɓe jeyaaɓe so tawi ɓe waɗi zina. Faqad qala sallallahu alaihi wasallam fil amati idha lam tuhsan, o maakino o korɗo, si tawi woni o jombaaka, o meeɗaaka jombeede, o maaki, idha zanat, si tawi o jeeni, fajliduha, foccee mo. Thumma in zanat, si tawi o jeenoy kadi fahin, fajliduha, foccee mo kadi fahin ɗimmo. Thumma in zanat, si o jeenoy kadi laawi tataɓun, fajliduha, foccee mo. Wa lam yadhkur taghribaha. O jantaaki fii raɗagol mo yaltina waɗa mo tuŋarankeejo. Wala yajibu lhaddu illa idha khala alwat'u min ashubhati. Hidde nden waɗɗataako, sinaa hara ngol yottagol ɗo, ngol yeewi, ngol aldaa e nanndugol fes, jilɓaye. Tawa jilɓaye alaa toon few, no laaɓi pos. Ko zina laaɓuɗo pos mo alaa hay nokku ka lamitore. Ani shuba ko lamitorku, lamitorku. Tawi lamitorku alaa. Li qawli sallallahu alaihi wasallam, sa maako naɗo ko maaki, "Idra'ul hududa bi shubuhati mastata'tum." Duñiree hiddeeji ɗin, pottiniron ɗi jilɓaye nannduɗi ɗin, nannduɗi ɗin fodde taaga. En wi nanndugol ngol, yani wi'gol, "A, anndaale." Si tawi anndaale no toon, maanaa tawi no nanndita, mo waawi argument no woodi. Si argument no woodi, on argument ɗon no tawi ko solide, mo tiiɗi, no yoni, ɗum ɗon no waawi pottinireede hidde nden e hoore on tigi. Wano jooni, on tigi ari, o accuno ɓeyngu makko no ka danki, jaka o yaaɗon tun ɓeyngu makko yehi, goɗɗo debbo janano ari waali. O ara tun o yana e on ɗon debbo, o hunta haaju makko. O gayna tun o tawa, "Na jaaja kaari ni." No waawi jooni hara, o anndi, no waawi wonde hara mo anndi goy. Kono o inna tun, ɓay seytaane cuɗay ko harmi kon haa waasi ko ɗum ɗon ɓuri welde. No waawi kadi hara o annda, ɓay no waawi, no waawi. Oɗo tawi foccu mo. Inne, "Ha, moodi, gasi ko a dugula." Kono yeeso sa ari, etoto haa annda tawa ko honno woniri nan. Sifa wano ɗum. O wi, "Fala hadda ala man wati'a imra'atan yadhunnuha zawjatahu." O wi hidde ala e neɗɗo yottiiɗo sonnaajo himo sikka ko ɓeyngu makko non. Aw wati'aha bi aqdin batilin i'taqada sihhatahu. Ma o yiide sonnaajo on, tawi ko finde bonde, kono kanko mo fiɓi nden ɗon finde no selli. Aw wati'a fi nikahi mukhtalafin fihi. Masalan jooni, wano nikahul muhallil. Nikahul muhallil, yani ko dewgal bongal. Si tawi goɗɗo kanko mo fiɓi mo inna, "Ah, kanko ɗum ɗon ma nikahu shigar." Jooni, goɗɗo wi'a, "Okkam bandan ma, mi okke bandan am, wattiten. Ƴettu bandan am, ɓay dagantaako la, mi ƴetta bandan ma, ɓay dagantaako." Jooni noon haray ɗon en régulé ɗon, ɗon haray ɗon en sippindiri. Kanko emo fiɓi wonde ɗum ɗon no dagi. Si en hendoyke ɓe ɗon ɓaawo mo ɓe maɓɓe yiidi e ɓeyngu mum, en firti dewgal ngal, en foccay ɓe. Ina menen, menen ko dewgal, ko ka juulirde ngal huma. Ko noon, aw wati'a fi nikahin mukhtalafin fihi. Ma o yiide e sonnaajo on ko dewgal luutondirangal, wano ishtiratul wali. En wi'ino Hanafiyankoɓe ɓe waɗano charte. Kamɓe ɓe wi sonnaajo no waawi yaagol tawa karamokoojo ma mawɓe gorol, ma mawɗo quartier, o inna ƴettan okka o ɗo gorko. O inna mi okki, dewgal sunna e farilla, addu teŋe. Teŋe, addu o kaare, kaare, Oustaz Amadou Sow, Ceerno Saydou Sow, aree ɗo. Waɗe soɓe tun, ɓe waɗa ɗon seedeɓe. Ɓe duwo ɗon, "Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim." Alas. Mukhtalaf fi sihhati, ani dalilji ɗi, sa ndaari nokkeeli goo, A tawa e dalilji no waawi wa sahi no jaɓo. Kono ɗiya no ɓuri jogaade doole. Fii kala ka bee no jogii dalil goy. Kono ko waggol sharti wali on ko ɗum ɗon ɓuri jogaade doole. Ɗum ɗon ɓuri sellude. Kono si ko ɗum kadi, hay sen firta dewgal ngal, kono en foccataa ɓe. Aw kana yajhalu tahrima zina wa huwa qaribu ahadin bil islami. Ma hara emo majja wonde zina no harmi. Kanko o annda, ko waɗi neeɓaali ko naati l'islam, yoɓana yontere. Kanko mo anndi, ka constitution maɓɓe, ka luwaaji maɓɓe, ko woni zina, ko si tawi debbo on jaɓaali a doolii mo. Kono on haaldi on fotti, on nanondiri, ɗum problème alaa. Menen ɗum alaa ka men to, menen toon. Ko si tawi a doolu on tigi, ko ɗum woni problème on. Kono on haaldi on fotti, e ko wuri ko kanko ɗaɓɓitirma. Ɗum na menen haray ɗum na ella. Yo, awa ka l'islam ɗum wattaake nani, à partir de hannde. A faami? I, a, mi faami jooni, so Allah jaɓi ɗum ɗo, mi wattana yila. Ɗo en foccata mo, puisque o annda. Aw nasha'a fi badiyatin ba'idatin an daril islam. Ma tawa ka o njanɗi toon, ko o njanɗi ko e fulaso woɗɗitiro l'islamu feew, fulaso un to telen concan to telimile to ka Adgal. Yani, hay avion rewata hawre ɗon fayda. Tawan ɗum ɗon ko law non ko ado ɗi téléphone ji woodeede e wasailu tanaqul. Yo no woodi wuurunooɓe e pammeeje. Ani ay toon e kindi aɗo yimgol so on tigi feƴƴi kindi aɗo yaagol terimi de. Hari woɓɓe no wonno ɗon e pammeeje. Neeɓaali go, neeɓaali mi sikki ko ɓe waawa faamondireede. Sitfa ɓen to jooni yani ɓe woni tun ma woni e suri hoy. Tawa fayda gooto yahata. Yani ɓee ɗo kadi, ɓee ɗo majjugol diina ngol haray ɗum ko ɗum tanƴina ka maɓɓe. Bana ko neɗɗo woɗɗitori jama on, yahi o serindoyi wo, ko noon faamugol diina kan, ko noon fanɗiri e makko. Si ko wano on ɗon, jooni ko ton o iwi, o ari ka saare, o hewti tun, o yani e sonnaajo. O nannga, e kono, ene ɗum ko tana ga, menen ga men ton ɗum ko jam. He, awa ɗum wattaake nani. Mi annda. Na a julɗo, ko mi julɗo dey. Kono menen ton ɗum, menen men annda goɗɗo woy. Haa hannde ɓe nana ɗum no waaje wonde zina no harmi. Ɗum ɗo ɓoyɗo no jaɓani nganto. Aw kanatil mar'atu mukrahatan ala zina. Ma sonnaajo hara ko doolaaɗo, gorko on dooli mo, waɗi mo zina, tawa o mara feere. O wutti faabe kono, tawi faabatooɓe alaa. Ɗon kadi o wattaake kanko, o wattaake hidde. Qala Ibnu Munzir, Ibnu Munzir o maaki, ajma'a kullu man nahfazu anhu min ahlil ilmi. Fotti mooɓondiri kala mo men hunji e muuɗum, joomiraaɓe gannde ɓen, annal hududa tudra'u bi shubuhati, wonde hiddeeji ɗin no duñiree jilɓuɗi ɗin, jiɓi liɓiiji ɗin. Si Ibnu Munzir inni kala ɓe men hunji e muuɗum, kullu man nahfazu anhu. Hara ɗum ko buy karama ko ɓe fof fayda ɓe anndi ko, mo anndi konnguɗi maɓɓe. Maana haray, maana ko konnguɗi karama ko fof, yutabaru min al ijma'at. Intaha ko ɗo haala makko kan haaɗi. Wa hadha min yusri hadhihi shari'ati, ɗum ɗo ko e neweende o shari'a ɗo. Li anna shubhata, sabu o jilɓaye, o jiɓi liɓi, tadullu ala adami ta'ammudihi lil jarimati, o jiɓi liɓi no tindina wonde on tigi tewaaki waɗugol o bakkaat ɗo, o bone ɗo. Wallahu ta'ala yaqul, Allah to ɗon no wi'i, no wi'a, "وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما." Wi fawaaki on bakkaatu. Alaa e moɗon bakkaatu ko faljuɗon kon. "وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به." Alaa e moɗon bakkaatu ko faljuɗon, waɗɗon waɗi ɗon faljere kon. Walakin, kono bakkaatu honto woni? "ما تعمدت قلوبكم", ko ɓerɗe mon ɗen tewi kon, ɓerɗe mon ɗen fiɓi, anndi, waɗiri annuye. "وكان الله", Allah woni "غفورا", ko yaafoto, "رحيما", ko yurmeteeɗo. Torki Allah, yo Allah faamin en diina kan faamu selluɗo, arsika en kadi gollitirgol, o jaɓana en ko golluɗen kon, o woɗɗintinna en zina, enen e ɓeynguureeji men ɗin fof, e julɓe ɓen fof, o laɓɓina leyɗe julɓe ɓen e o musiiba ɗo, o hiwa dente men ɗen, o hiwana en aqida men on. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Nande no woodi. Ngal lanndal ɗo, ngal laaɓaali moƴƴi ko arab o winndi ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. O wi, "Unjibat li rajulin bintun farabbaha fi hidnatihi hatta balagat, fahal yasihu an yuzawwijaha li infaqihi alayha wa kafalatiha? Wa idha kana la yasihu, fa kayfa yaf'alu ahlu ummiha liyuzawwijuha idha kanat fi kafalati abiha almaz'um?" Laaɓaali, yani, o gorko jibinanaama boobo jiwo. O ne'i mo e needi makko haa o hellifa. Wo ene no sella ka o okkitirta mo, mi anndaa si ko li infaaqi ala fii ko o woni mo e dépensude ko, jooni no sortora tun, o okkitira mo, sabu ko dépensata mo ko, ko fawtii mo kon. O wi si tawi sellataa, ko honno yimɓe yumma o jiwo watta fii yo ɓe okkitir mo? Si tawi haa jooni imo, ben makko no fawtii mo. Mi ronku faamude maana. Ko honɗum o faandi? No gasa ko o faandi, ko jooni neɗɗo no won jibinanaama jiwo, o ne'ii mo haa jiwo on curbi. Jooni o faalaama yo o sorto noon jooni e dépense wi, dépense makko on. No sella tun jooni ka okkitira mo nii tun. Fii yo dépense on iwi e hoore makko. Ah. Antal katib. Hein? Manaaki, ɗo laaɓaali hari. Ah, ko jooni ko maana ko gorko heɓini sonnaajo. Tawi ko heɓini mo kon kadi ko jiwo. Jooni noon ko kanko gorko on kadi ne'i on ɓiɗɗo fattuujo. Jooni si no sella ka okkitira mo kanko. Aha. Taban, fattuujo mara baaba few. Mo o taga e ndiyam mum on, kontataake ko baaba makko ka sharia. Ko ɗum waɗi ne'ugol mo fawaaki o gorko. Ko on mbo haani ne'ugol mo, ko neene makko e famille neene makko on. Ko neene la o mari, o mara baaba la. Jooni noon, si oo ɗoo gorko o yayle, o ƴettii mo tun, o ne'i, haray waliyaagal ngal alaa, o alaa waliyaagal e hoore jiwo on. Hombo jogii waliyaagal e hoore jiwo on? Ko neene la makko on. Yo naa kanko gorko on okkitirta mo. Ko neene la makko on, si tawi ben neene makko no wuuri, woni soro makko ka neene, ko ɓen okkitirta mo. Ma kawraaɓe makko ɓen. En tout cas, ɓen on ton, kono ka baaba la o mara ton hay huunde. Si tawi naa ɗum, ko laamu ngun duwaama okkitirde. Oo ɗoo gorko tun, kanko tun, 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 o haanaama okkitirde. O, no wayi noon moofo maa fanne fof ukkondiri e ton, kanko kadi o inna awa o newni. Kono aslan kanko tun, o weddota okkitirgol ngol. Haray ko ɓeeɗa haani mo okkitirde, sinaa no laamu ngun okkitira mo. Tribunal ngal no waawi okkitirde mo, mairie o no waawi okkitirde mo. Kanko haray senngo masturbation mum ko honto ñaawoore mum woni e kadi si senngo heddi ɗum ɗon so naati makko? Ko ɓe lanndi fii masturbation, maanaa fijirgol hoore mum haa yaltina ndiyam. Ka harmugol no harmi. Woni ko gorko, woni ko debbo. Jogii tanaaji moolanaaɗi e muɗum kadi. Wonaa ko haani waɗde. Ɓay Allah subhanahu wa ta'ala ko o wi, "Walladhina hum li furujihim hafidhuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumina. Faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul aadun." Ɓe hiwɓe hoore mum, hiwi farjiiji muɗum. So wonaa e sonnaaɓe maɓɓe, maa ɓe ɓe jeyri ka junngo maɓɓe ñaamo, ɓe dakmititaako. Mo ɗaɓɓi goɗɗum ngo dakmitagol toonin ɓee ɗoo ɗiɗo, hara e woni jaggutuɗo. Wonon Imaamu Shaafi'i o wi, "La ashukku fi anna al istimna haram, li annahu min wara'i dhalik." Si tawi ko sonnaajo on tigi on fijiri mo, haa ndiyan yalti, na ella, no dagi. Kono on tigi tun, kañum tun, o weddo tun, kanko tun, o waɗa ɗum, no annda no ɗuuɗi hannde, ɓe inna aada sirriya, ma ɓe inna aadatu shabab. Ene jogii innde, yimɓe no jarribora ɗum, ha. Kono ƴettata ñaawooje zina. Ƴettata ñaawoore zina, on tigi wattaake hidde few, fii ɗum ɗo. So en wii ɗo zina ko zakar fil farj, ko watu, ko yiidugol e ndaɗɗudi, gorko e debbo. Kono ɗo on tigi fijiri ko hoore mum haa yaltina ndiyam, hidde fawaaki on tigi few. No waɗi mo no lootagol lonngal, no bonna kadi korka. Kono kontotaake ñaawoore e zina telen ka waggol hidde ɗo. Ɓe no lanndi, ɓe wi en jantike ɗo wonde sonnaajo on si o doolaama, gorko doolii mo, waɗii mo zina, wonde o wattaake hidde. Wo si ko gorko on non doolaa, hombo dooli mo? No ari, masala no woodi. No woodi wiiɓe, telen ka gorko doolugol alaa, ko waɗi si tawi on tigi ɓernde nden, ko motere on ko ka ɓernde woni. Si ɓernde nden welaali, aala on immataako, ɗuncata. Ɓe wi si tawi tun, hay si on tigi wi'aama, "Sa waɗan ɗo, men warete." Si yahoyi tun on tigi o memminoyke haa fontike, haray holli mo weltori ka ɓernde. Haray ikraha on, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil imani, alaa nder tun. Kono ko selli kon, si tawi ko dooliraa kon, ko ɓurɗo mo doole, tawi kadi ko lettugol ma wargol mo, tawi le pellet, so waɗaali ɗum o maayay jooni. Ko selli kon, so waɗi zina sabu ɗum ɗon, o wattaake hidde. Kono noon, na wi'ugol tun on tigi, "Mi foccete koy, sa waɗa ɗum, mi foccete jooni," on tigi wubba yaha. Ɗum haray ko turiiɗo duña. On maayan fa. Kono so hino finkaade, himo fellitile kadi, oo ɗoo ko kambiri kon, o waɗay. Si ko ɗum ɗoo haray, o wattaake hidde few, haray ko shubha. Tudra'u biha al hudud, aw yudra'u biha al hadd. Jooni si tawi ɓee ɗoo yilti en kadi ka oya heɓinaaɗo fattuujo on ɗa. Wo si on gorko heɓinɗo debbo on, ne'i o jiwo, si o okkitiri mo, haray dogal ngal no boni, ka ngal bona. Ka Abu Hanifa ngal bona, ka jumhuri ngal boni. Abu Hanifa kan no wi hay si na on ɗon, hay si Abu Hanifa kan ko waliyu, wona sharti few, fii yo dewgal sellu ka makko kanko. Ɓay Allah wi, "Wala ta'duluhunna an yankihna azwajahunna iza taradaw baynahum bil ma'ruf." O waɗi idafatu nikahi ilayhinna. Kono ka o wiɗo, ko aya on ka fuɗɗoode, "Wala ta'duluhunna." Ɗon holli wonde ko waliya ɓen okkitirta. An yankihna, no faamo ɗo wonde rewɓe no waawi okkitirde hoore mum. Jooni si tawi ari jilɓayee ka Alqur'an, haray ko honto ƴettoyten woni référence men on ka sunna. Rasul sallallahu alaihi wasallam maaki, "La nikaha illa bi waliyin wa shahiday adlin." Ani ka jumhur hara dewgal ngal ko bongal. Ani la yugarruna, ɓe ñinnataake hoore maggal. Kono si tawi ɓe heɓi ɓiɓɓe, ɓen ɓiɓɓe ɗon, ɓe askintinte e gorko. Fii kala no ngal haana firteede. Na? Homɓe hara ɓe? Ɓe wi en jantinoɗa naane, woɓɓe landike jooni si tawi yimɓe yi'indiri e ley conci, vidéo, ma photoji. Si tawi no sella ka ɓen ɗon jommidira, ma ɓe weddodi, ɓe ɓoorondira ni, kono ɓe hewtoyaali ka koloyru. Haray si ɓe jommidiri dewgal ngal, haray no selli. Si Allah walli ɓe fereeni, tawi ɓe hewtaali zina on, ɓe waɗaali zina on net, ɓe waawi jommidirde. On bakkaat ɗon non, ɓoorondiral ngol ngol, woni ko ka woɗɗindi, woni no woɗɗondiri, woni no ɓattondiri, no harmi, ɓe jogii bakkaat. Toro Allah, yo Allah yaafu ɓe ɗum ɗon. Ɓe waɗi dewgal ngal ɗon, haray dewgal ngal no selli.